cuuree jikko ji mo dema ko ala mi ken fadi alande Amérique ha koɗo ummoto ko Amérique Amérique 52 états ndenti yalla ɗum fewde ɓe kam wona to 52 états fof ko yillimo ɗum fadde wadde wiyam yara joni ko on arata hadema yaade cuuree jikkuji mon ɗi a nani Mariama ɓe defugo ha moƴe a nani mi kam yehi joni sa yehi ƴetta kala Min goni ka wadde liɗo. liɗo onon firdide Mami pew. keñidede yo welde yo bottani ndi wel nattimi jurota Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mabɗo. Na mbaɗɗa? Mawɗum kay. Alhamdulillah. Ɗo woni galle Bojele. A yettimo tigi kañum tigi wallahi Allah bisimilla Mbamba. ko an woni koɗo makko gummiɗo Amérique o de bisimilla bisimilla alhamdulillah la ilaha illallah neggal fama ko ana dangi jangal jalten nani koɗo Mbadda. mbadda selli mbadda tam fere maɗum ni Jawan bisimilla Mbamba. bisimilla ma bisimilla no mbadda tam fere mawɗum alhamdulillah jam tan ni est ce que i no yimɓe gala mon mbaɗi Mawɗoɓe ceerno no jandi bakkanolama yaw salmine koɗo jam tan ni mbaɗɗon tam fere Bismillah jammo kesa hayo teba marino onani ya teba marino ke wale ma bo falle di mono ke wale ma bo falle di mono ke wala samne yetumano ke bismillah bar mi mano ke ayo wani da wale kala no bismillah ma bismillah na fana na furu na futu na barka bismillah ma do Kanyo gidama, kanyama. Beauty wadana ni kala kanyama. Gido, mo betani gilmo.